من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم إن جتي الله غند الله يوتا وندي الله إن جتي مجوم ولا welnori ko wela to wela mo wela nde wela kadi ne wela on woni jojjude rewde goddo ala en jetti gondo godal woni sirru godal hunde kala wodi e godangal annore muhammadi sallallahu ta'ala alayhi wasallam ne gadden darde leydi Allah ndi asamano time meden o jettoɗo jogiiɗo puɗɗi kono kadi ɗe ngalaɗo de kaaɗi on woni muhammadi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam neno gafal hasimi nabil murtada khairul kiya on woni mo joomum suɓi suɓɗum no suɓi suɓɗum o haɓri ɗum no suɓi kadi no suɓi jojjuɗo rewde kalɗo yettede mo jettoɗo jogii ɗo puɗɗi kono kadi ɗe ngalaɗo de kaaɗi en jetti hilifaɓe men diine e aada en jetti jinnaɓe e seereɓe en jettiɗen kadi dunconoɓe meɗen duɗe l'islam en tigui rigui goni hilifaɓe diine e aada ɗo mbawi wonde duude adama ɗe falillahi alhamdu alhamdulillahi rabbil alamina ko Allah wela so Allah welama hunde koni yiɗirni wonirta so Allah welama jingande kala no jiɗɗa wonire ko noon tijjumira subhanahu wa ta'ala waɗirantuma alhamdulillah nde gartuɗen ɗo hannde e nder laade STV diaspora Sénégal télévision musidɗo mon guiɗo mon sehli mon Demba Bousso oɗon gandi noon en mbayri arde ɗo e nder laade STV e nder émission ngaji mon ɗi kewɗen wadde safe hande lebbi 5 hande en mbayri ɗum wadde kono noon nde wonno ko haajuji aduna liɓa liptoji aduna ya gartaji aduna ko ɗum tan saabi hande noon en garti ɗo e nder ladde STV e rythme goɗɗo e jaɓɓal gongal machallah jaɓɓal gongal ngal eɗen paami ngal eɗen keɓtini ngal émission moɗon fawru Fouta ko Demba Bousso ɗon to won kala dimanche à partir de 19h 20h so wiyama fawru Fouta noon dendagal coñce men jambereji men yontaɓe men waliyaɓe meɗen nalankoɓe meɗen fofen koye nder émission fawru Fouta bo Demba Bousso ɗo wara ko hen ɓe jeeya aduna noon ko ñalawmaji gorle jontaɗo fof de beela aynoya kono hande hol gonɗo invité meɗen mo Demba Bousso addi yeeso ngo Demba Bousso wowi yeeso ngo Demba Bousso wowi yiide musidɗo mum guiɗo mum kadi ko guiɗo leñol foof on woni hande Mouhamadoul Hadi Ndiaye gorko mo sokku ñaggay windoɓe ɓuuro ceerno Adama Gaye Ousmane Saliou Tafsir Seyni yo yirmande Allah wone makko ko ɗon tigui woni jatti makko ɗo ñagga yiɗi ɗum on Mouhamadoul Hadi Ndiaye hande kanko woni invité meɗen tawine kadi min baddi limtiɗɗe e nder téléji e nder émission ngaji o Mouhamadoul Hadi Ndiaye ko kanko hande woni invité Demba Bousso kono noon cettoɗo godini Allah e nelaɗo muɗum hande la DSTV ina dañi koɗo e nder mumen tawi kadi ko suka ceganaɗo kanne ina ŋacciri yontaɓe on woni tigui tigui Mouhamadou Kanté
gorko pullo jeyato en dendori kaaƴe kanko hande oɗo saaha woni technicien ladde STV kanko terbisto kaɓirɗe ɗe micro ji distance ko ɓe ɓadi e ko woɗɗi ko kanko heedi e ɗon technique omo régla ɗum mo waɗa machallah no gandu heewi waɗirde on woni Mahamadou Kanté kanko heedi e technique en même temps ko kanko heedi e caméra o hol keɗɗoto to régie tawi ina wallodira makko ina dusodira e makko on woni Amina Ndiaye dariɗo dadiɗo guila hakkite hende araji debbo mo toto mo Agnam Goli en jettinon en jaari Mouhamadou mo ganduɗa o Seydi Sarif Abba ko kañum woni tigui rigui tiitode golle ɗe ko kañum woni sababude galle o gonɗo tori hande leydi France eɗen calminamo kanko e galle makko ko wona ɗum ko Mouhamadoul Hadi Ndiaye hande ko yewtere weltinde bandiraɓe e andinde bandiraɓe julɓe hande en duttiti men nder ladde STV Sénégal mana diaspora Sénégal TV ɗum noon haade hunde Mouhamadoul Hadi Ndiaye mi rokkuma konngol calmina diaspora Sénégal TV jooki ley windere kadi ene ketti diaspora Sénégal TV no bisimilla Mouhamadoul Hadi Ndiaye jarama Demba Abou Sow jarama de alhamdulillahi ala kulli halin caggal yettude Allah ko juldedemi ko wiyete Mouhamadou Boun Amine Sunnatullahi sallallahu alayhi wa sallam bajjo mo windata fof tara sababu muɗum sen jettiɓe jetta jinnaɗo ɓe o neno e babo o hilifaɓe diine e hilifaɓe aada yiɓɓe sira e dame windande kala fof ne diwir ɗum nde tawno aduna ko sabu e sibi so waran sabu sibi wodata gonga noon so waran sabu kadi sibi anditaki gonga noon kono ɗum fof de en jetti worɓe fulɓe tadi ha tiiɗi e wonde rewɓe fulɓe ɓe mbi jasri pulagol taccitaɗo iti ko kala ko gonga oɗo émission noon ko fawru Fouta re wona bulet men ɗo iti kadi wona bulet Ndiaye haadi ɗo émission ko ala aɗa yano artiɗo wonno tan nde tawno yewtere nde ko yewtere Fuutankagal gila diaspora wadde noon ina hande Demba Abou Sow so tawi yewtere nde ɓamti a wi Ndiaye haadi ar ko yewtere men tan wonno wallahi nde tawi hunde ala ko ummini sona pulago enen ñaago subhanallah talla tiddotoɗo tan nde lowore men cellal e softede ha Allah en kolna dendo ko jiɗen kolli ko amin ya ilahi so Seydi Ndiaye Allah jarama a jarama e natal ma gadanal tawi ko salmodirde e jofnayi windere wownoɓe hettadema walla wayrunoɓe heɗadema hande a natiri salminago ganduɗa nde min mbima bisimilla ko gabbe kange kalis jaltoje ene jooro nde jabtiɗa min mbiɗa ba gabbe kange kalis ene jalta ene jooro ko wona ɗum ko Mouhamadoul Hadi Ndiaye so yiiɗi artude e namdal gadanal mi wiya Hadi Ndiaye holno muuyo hoddu arde mum e hol sababuji no jarata ha Mouhamadoul Hadi Ndiaye falidi hoddu tawi machallah ina hoɗa hoddu wiyete ndu mana segene kange nde wonno ɓe mbi hoddu kanko holfa kange kala ɗo ɗum itta ine windane ɗon e moƴƴere ɗo nguru ngu itta ɗo ko gueɗal ɗo leggal ngal itta ɗo ngal wonno e keccal ngal yoori ko gueɗal wonko haalata fof rendinama woni nduɗo hoddu woni noon hoddu ndu lahal ngal kañum woni holfa Mouhamadoul Hadi Ndiaye ceguineji kange so tawi hoɗi
ɗum woni awata ko becce worɓe woni fof weltare woɗɗo bange ɓernde mum ko wonde ɓernde mum holno huɗɗo hande maɗa Mamadou Hady Ndiaye jarama Demba Bousso ɗi yesso ñande celaga e gaari vrai Seydi Ndiaye sa nandimi ko ngal ɗo nandal mi softo jabade nde tawno kala ko jiɗɗa ko yidde ardi aadi o tagata ko yiddi hay hunde ala ko ndal juuɗe mum jomen o kono bangi adama en taga sawanum hakkunde mi hoddu ko yidde tan vrai ande waɗi sahangaji to Fuuta to so tawi gese ndawama walla so tawi waalo jolama walla gese maaroji jonti woni fof ni wiye jeeya walloye kawma en walla ya walloye bandiraɓe ma wonde fof noon ko sababu tan aadi ko jangganoɗo école nde vacance waɗi saɗuɗe kaw men tawi ɓiɓɓe kaw men ɗo jogui kolli so tawi ma no jiɗirno min jeeya min kirtima fournaji boynama barruji ɗi catima denɗam goto noon ne wiye Amadou Malaw ɗi Sinthiou Daly o falmi honɗum woni école wonde nde wiɗimi sanne no feewi naatimi kadi watti somin jippima tan min juuli Fuuta min juuli Guéƴe ko min ito bonni Fuuta ngam mata yettali hoddu o holɓe ɗe ɗo allah seeri ɗen goni ɗon ko poɗɗe wonte ko enen koota hunde de wiɗe kam mbimi yo kam huutu somi yeehi mi jangga wi ala ya toppire école ma tan mbimi ala ɗum ko jewtigal jinmi wadde wona ni meccala par ce que ɗum wiɗi no feewi yo wonno ko neɗɗo yiɗi wawi ɗum kadi haade hoddu ndu wa naati faade jangde français walla jangde français de hade jangde français de yiɗi mi yi ha CM2 ko toon goppimi école e nde kotami nde ittillal kon ko dow rokkimi so nde ponmi nde noon sa fof ɓe soɗɗemi wona fijirde e tawno allah so foddi hunde wonat omo foddima wawa ɗum wadde somi ɗaaɗi mi hoɗa e mi hoyɗa ɓeɗa hoɗa somi fini tan mi manta ɓoggol jaggi wonduɗo mi hoɗa ɓoggol wona ɓoggol fodde balɗe ɗiɗi balɗe tati ma ɓoggol ko ni de bawɗe allah natirimi huɗo beela Mahamadou Hady Ndiaye hayso tawi woni a yaltinani ko wayno leppi no nalankoɓe mbaɗata kono ɓeɗe yiya nalankoɓe maɓɓe fof kala hen wona yaltina kilip heewi noddude ko Mahamadou Hady Ndiaye holko mbawɗa arade hen nden nalankoɓe eyyi de ɗum waɗi nde ɗum gonmi Fuuta ha gummi Fuutanami Dakar allah waɗi jokkodirmi e nalankoɓe yimoɓe nalanko jimowo noon waɗata clip waɗata préenregistré jokkodirmi e mabɓe e watte saaha goto mabɓe so dañi ko wayno invitation ni noddami min jalta so dañi enregistrement kadi studio min jalta so dañi kadi ko wayno clip ni kadi noddami kadi min jalta min mbattuma sisi Mahamadou Hady Ndiaye allah jarama a jarama allah arto e ma e namde goɗɗe somi dañi tara o yaha walla koɗe tara o yaha walla Alpha Yaya o yaha eyyi Demba Bousso hade mi naatde tara bo tara gonga mi hoɗano pulawol ngol ɗo ɓoggol tawno ngol ɗo ɓoggol ko min tigui jalti finti gore bisimilla kadi guindirmi ngol ko pulaw wallahi so tawi en kalide batte français jennugol ko union africain gore a waɗe place walla mbiyen union dental rende men nden solidarité wonde pellital e cuusal e nanodiral gasi ɗum fof so tawama golle peewa mbimi ɗo ko foddam e leñol gore ko min tigui jaari jooɗi haaldirde jam ɓulnimi kono mi golɗo ɓoggol mbimi ɗum foddam e leñol machallah
DSTV jogna kettoɗe Mamadou Hadi Diaye Union africaine ɓamtare leydi Sénégal jangol ko leydi Sénégal a weltinirama e oɗo morceau Union africaine Demba Abou so rentini Seydi Abba Sharif to e leydi France Seydi Abba Sharif rentini lawrentini mun ɗo ɓooyi yidde no ɓooyi wadde nden noon leñol horo humpe gueɗe kewɗe horo daɗe gueɗe kewɗe wonata ngol wonata jamaragal wonata gandal surtout communication isan nde wonno kañum ittata humto kañum woni ittata wirnago noon o ari o addani men ladde STV Diaspora Sénégal télévision eɗen jettamo e nden darde ɗo bandiraɓe leñol denten ko dental woni doole e tawno kala ko rentan tiiɗani ayi wonde ma renta huule herse ittane gueɗal jomiraɗo joom mbaɗe bawɗe o so tawi omo tellino yurmede makko duule ɗe ɗe ndentat yurmede tello bandiraɓe sehilaɓe denten ko dental woni doole Hadi Hammad Modi Hammad gorko mo idi fof idino joni ko jammal sokki woni jari ñangi do dicca dal gay o rentini yow juuɗe de hen jungo woni ko pilel joyi renni woni sappo yante hoddundu omo fiila ɗigaci omo hoɗo fodde mi leñoloma dembobo so to won dental awaɗe place kala ko rentan tiiɗe sabu ɓe mbi ko kiwowo darata o faya gese ko no huuɗo subaka law wendogo jango hendu baaro ina yaɓara gesa muɗum no hulde lillungal ɗon no hen sondu fonno kono soɗi ndenti a hiwani a darani koɗe leydi famdata ko coñƴa kono ko neɗɗo yiyata no huudo ko ina yaɓana gesa muɗum ina riiwa lillungal colli hulde lillungal colli ko hulde lillungal colli ko ɗum saboto dental hulede ko ɗum saboto dental hulede kala ko rentani huletake hersetake kono noon kala ko renti hule herse sa rokki yeru no mbiɗen ni lillungal colli yaɓande guesa ma a daraki a hiwaji famdata ko coñƴa holko saabi ɗum ko dentugol colligol so ɗaccani hay hunde a tawata ɗon aɗa andi ñiiwa doombi meeɗi tawde ñiiwa ina tonga sabu ñiiwa to dow wonde noon yawino domru wimo moɗoɗan guel ɗo ko mbawanɗa kam koye bisimilla ma laam kono waɗi saaha nde ɓe garti e jamanu ɓe tawi ñiiwa no tonga ha ɓiici domru ari o wi yande ko min menaɗa riwde min menaɗa mana yawde nde wonno ɗon no jangguino ko heewi neɗɗo yawata neɗɗo famɗita hay ɗum tan
kadi ɗon holla dental woni gonga o wi a yawinomi kono ɓe walluma hannde ha ɓoggol ngol domri yehi noddi dendagal kala domruɗo e wonde aduna he ɗi gari ñikon kono mbawi sewde ni hen ɗi gone anide ɓoggol ngol adi ŋemir ɗum seeɗa ha heddi seeɗa ñiiwa girñit dari domru wima min noon mataw yimɓe potata widema neɗɗo hay hunde hono heewa holliri kala ko renti no huule ndeka noon ko dentugol doobingol wayi heewde ni e ñiiwan wayi heewde doole ni ene ñiiwa ba yeeɓe noon ɗo dow kono kanji fof deɗi denti haɗi taƴingol ɗo ɓoggol ndeka noon holliri oɗo morceau mo pentuɗa e union africaine firti ko yo afrique naɓe ndendu moni fof sengo ngo heedi golla ɗon moƴƴina ɗon pewna ɗon nder leydi ma fof ndi gonɗa e nder wuro ma fof mo gonɗa e nder diwan ma fof mo gonɗa moƴƴin ɗon gollu ɗon kadi yo wayno ngesa laamɗo so dawrama jabbere ɓeɗo kañumen keedi koye tongu ɓe ko hen keedi ina jabba ɓeɗo keedi koye luude ɓe ko ɗum keedi ɓeɗo keedi koye aawde ɓeɗo keedi koye anide wekkude kono ɗum ɗon fof de mujibu muɗum fandare muɗum beele ko awete ko Allah barkina daña ko ñaame kono noon fuɗɗode kono ni e leɓe ferƴe fitte jabbe luwe awe weke reene ɗum woni gollal ɗum ɓamtata leydi Sénégal ɗum ɓamtata moni fof diwan mo woni ɗum ɓamtata kadi anide leyɗele Afrique ɗo ɗo tara o yahata noon hono musidɗo guiɗo sehil Alassane Koundoul maabo automobile mo ganduɗa ko sehilam no feewi guiɗam kadi jiyowo ko mbaɗanmi kala e saaha tawi kadi koko weltini Demba Bousso o woni Alassane Koundoul maabo jontaɗo e jabtoyte e tulde gaare e ɗiɗaɗal sabballa onon hannde ko ɗo woni e nder Dakar Diadiel Diebo so wiyama noon Koundoul maabo automobile o mo ganduɗa ko dimension exceptionnelle l'homme modeste courageux jontaɓo ko sehilam no feewi gueɗam no feewi o woni Koundoul maabo automobile aɗa yiiɗi sodde oto baɗɗo fayida dariɗo ɓuurɗo tawa kadi vraiment ko négociable a tampata yaato makko monument Colobane sa ari ha ɗon namno Koundoul maabo automobile sa ari ha ɗon noon noddamo e téléphone makko 78 177 18 83 ɗo tara o yahata ɗo mi salmini ɗo Mamoudou Alaji Harouna Dangal Seydou Sow Pullo jatti mum koto Madina Gounass wuro diine wono siraji diine wuro malnortege duwortego o won Alaji Mamoudou Harouna Dangal to e leydi Espagne eɗen calmina mon fewi eɗen juuromo ko noonne kadi calminirten Guelaji Sow grand transitaire gonɗo ɗo e nder Dakar Diadiel Diebo jontaɗo cuusɗo casɗo mo ganduɗa kadi ɓeɗe humpiti ɓeɗe andi kala émission ngaji Demba Bousso waɗata la DSTV ɗo woni foof omo nayi kile ka liyeŋaji muɗum omo waɗa suivre ko yahata hen ko foof ɗum noon Guelajo Sow jawm leeraɓe min calminen min juurimama hannde oɗo émission Fawru Fouta ɗo ɗo Demba Bousso huccudiri e Mouhamadoul Hadi Ndiaye ina nangi ɓoggol anide taro Cheikh Oumar Fouti Guiɗo Halwari sahidun am mawɗa huddiri lakkan noon ɓe keɗɗiri kadi ni zaka bil ajabil ajab sahidun bilaji ɗum ladar bisali mo gawal yuwani mo silama taƴani te ɓandu muɗum ɗo gaska asaki wiya ko ɗo Oumar Fouti to leli rasulu bil haqqi ko mbinomo ko ɗum ɗaati ko haɓe reneɓe kanko nde wari nde kadi o jokkimana nden wolde hakkude makko noon e Elimane Boubacara Saydou Ountara Sine amɓe juɗe Bilal Zarif Oumar Fouti talde are makko o wimo mi rokkama fiyande diine kono noon Elimane Boubacara Saydou Ountara Sine ina ƴewno beele dokkal makko ko gonga beele ko haqiqa kono noon nde ɓe ɓirtodiri e oɗo juma o yiiɗi hollude Oumar Fouti Tall kono anini de bifto ɗum walla kono mana dengi ɗum o
tawi Umaral Fuutital wonti moruto juure wala tawi dañi yabre nde Cheikh Umaral Fuutital foodi Allah holli mana Elimane Boubacar Saydou Kounta Racine ko yino ko gilay awwalan Umaral Fuutital gila suwa mana yiide aduna oɗo won garoyo so ari ko kanko woni kuccodirten ɗo ko yino ko ɗin jamanuji ɗin duuɓi limti nde Umaral Fuutital are makko nde ko haali wiwonka fedde nde ko Elimane Boubacar Saydou Kounta Racine ko yino ko awwalan nde ko ari haali kono Umaral Fuutital nde haalani Saydou Antoumani Bamum o yimi dewi rokkama nde ɗo fiyande diine Saydou Antoumani noon wimo yaatu Elimane Boubacar Kane teddinirama mbaynoɗa Elimane Boubacar Kane wimo mi tawi aɗa rokka fiyande diine ma Allah noon yiɗi rokki hebbinat Allah rokkima fiyande diine nde nde laaɓi cer min jananama ko ɗum haqiqa sanni o wimin Elimane Boubacar Kane tawɗa ko ni boom komi nayi wi o wima o wi tawɗami ko nayi wi kono so wona ɗum ko jimi ko Allah rokkuma ko jiiɓe kallal ngal joguiɗa ngal ko minama jadal fenɗiɗen jihaadi ko dañƴene moƴƴere fof nde kono noon Elimane Boubacar Saydou Kounta Racine o wi Umaral Fuutital mi weeɗima ɓiyam biyeteɗo Silimane Elimane Boubacar Kane yaada e ma min lomto pelleru jihaadi ɗum waɗi noon o Silimane Elimane Boubacar Kane wambaɓe hoɗiyankoɓe kolli yontaɓe waɓe no Hamdoul Hadi Ndiaye en ɓe koli ɓoggol ngol ɓe mbiyongol afudine ɗum noon ɓe mbi Elimane Souleymane Elimane o woni afu walla o jaama e afɓe e jeeyde e kono Cheikh Umaral Fuutital feɗede jihaadi ɗum noon Hamdoul Hadi Ndiaye en waɗi ngol ɓoggol mbiyetengol ananide mana afudine ene welti walla juɗɗo fof ene belti e oɗo tara Cheikh Umaral Fuutital ani yide mo kaɗal ko noon calminirten Seydou Nourou Kane tokora alaji Seydou Nourou Cheikh Umaral Fuutital Saydou Antoumani goɗɗotoɗe e leydi Grèce giɗam seeɗa kamɓe kala ɓeɗo humpiti ɓeɗo heeɓi yagqiɗo aɓena mbaɗi préparé yebde hannde wona direct kono mbeɗa andi aɓena para yebde inchallahu taala la DSTV émission fof sohlata ko wona ɗum ko Mouhamadoul Hadi Ndiaye holko mbawɗa arande men e tara walla holko mbawɗa arande meɗen e muuyo to banggue hoddu e ko gawɗa e hakkille ma ko gaddanɗa ren ɗon en jejjitani noon ziyara Calaga 7e édition heewi wadde kala hitande tawi Cheikh Umaral Fuutital e nden ɗin saagaji o yaranno e nder Fuuta jokkoyde enɗam salminoyde bandiraɓe juuroyade bandiraɓe o ari ɗon wuuro meɗen Calaga o juuri ɗon takkusan nden o juuri ɗon takkusan kanko Cheikh Umaral Fuutital o ummiti ɗon noon o fayi wuro ma Hamdoul Hadi Ndiaye ñanga iti jammal e nder e on tuma Allah resi en reeni en ɗum andama nanama khilifa Oumariya Ceerno Bachir Mountaga Daha Cheikh Umaral Fuutital wi kala ɗo Cheikh Oumar rewno kala ko Cheikh Oumar wanno ko battini yo yimɓeɓe gurtin ɗum yo yimɓeɓe malnoro ɗum yimɓeɓe barkinoro ɗum gonen e malal jeeɗen e ɓural gonen e daɗal ɗum noon Ceerno Bachir wi wonde yo jiyaro wattu waɗede jiyar mawnine ko Cheikh Umaral Fuutital koko mawni kono noon yimɓe malnorto yimɓe barkinorto ɗum addi noon ɗum fuɗɗima guilay 2000 aji 12 en walla ko adi ɗum hande ha yettima ɗum oɗo saaha inchallah wonata 7e édition ɗum ko ñande le 10 et le 11 mois de mars fof noon sababuji ɗi jogani min kadi guinol golle ɗe hande ko ɓaggorgal men ƴoñorgal men hande galle
Cheikh Oumar Foutiyou Tall ceerno men ceerno Nour Cheikh Oumar Mountaga Daha Cheikh Oumar Foutiyou Tall mo ceerno seeɗa Moukhtar Sambal Dembal Juma Nouru danejo Nouru jiiɗaɗo e jamanu muɗum gowaɗo e jamanu muɗum nafɗo e jamanu muɗum nafodiraɗo e jamanu teddunɗo e jamanu teddodiraɗo moƴƴuɓe kadi teddini e jamanu muɗum on woni Nouru danejo Nour Cheikh Oumar Mountaga Daha Cheikh Oumar Foutiyou Tall tawi hande gueɗe ɗe fof ko kañum jogui guinol ngol hande oɗo saaha ziyara calaga machallah ne yaare so Allah jaaɓi 7e édition ɗum noon dendagal l'islamyankoɓe ɗe mbawi wonde fof e duude adama nde ɓesgu calaga fof e gardugol ceerno Bachir Mountaga Daha khalifa Oumariya rewnu ɗum mana yo mo ganduɗa ko ceerno Nour jogui ɗawargal ngal ceerno Nour Cheikh Mountaga Daha ɓe ndendi ɓe bisimima dendagal ɓiɓɓe julɓe ɗo mbawi wonde fof tawtore ziyara Cheikh Oumar Foutiyou Tall sababu de jurno takkusan ko wuro meɗen calaga e ɗin jamonuji kono noon ko ñande le 10 et le 11 mois de mars inchallahu taala 2023 ɗum Abdoul Hadi Ndiaye bisimilla ma sallimaren no ngo siso sa haali Cheikh Oumar Foutiyou keeƴ ma e mango tara bugo tara sene hoɗi ɗo gre miijoɗo galle Cheikh Oumar Amadou Hadi Amadou ka Cheikh Oumar toto ñooro Seydi Tall jillam toon bonani 2018 est-ce que Cheikh Oumar albarka Cheikh Oumar Seydi Tall iɗi ko haɗo so tawi en koɗi ɓoggol Cheikh Oumar miijo en yiyata to Louga galle ceerno Bachirou Tall Mountaga Daha Cheikh Oumar Foutiyou Tall seeɗa Samba gatten ha ga e Dakar galle Madani Madani Mountaga Mountaga Cheikh Oumar ha Soudan ha Nigéria ha Guinée kamɓe pap aɓe teddiri e miijo en yiyata ha Dara Layɓe ha galle Nourbi Alhaji Moussa Sena Farama Jiraɓe Mourtal Dembal Seydi to Ly ñangidi galle ceerno Adama Gaye Ousmane Saliou Tafsiri Sey baban Mamadou Adama Gaye Seydi Gaye Seydi Gaye gueɗe Cheikhna Ahmed Tidiane Sharif ñalla ɓerijo Cheikhna Ahmed Tidiane Sharif en beltiniri ɗo ete sokhna Rougui Makki Habibou Nourou Cheikh Oumar Foutiyou mo ceerno Cheikh Antoumane Moukhtar Sambal Dembal Juma to mana États-Unis d'Amérique Cincinnati Ohio eɗen calminamo no feewi debbo pullo mo danejo koɗe ɓural ɓamtare mo yejjitani ngenɗe muɗum yejjitani hanke muɗum mo yimɓe kadi ɓorto kadi taalnu e eɗen calmina noon joom galle makko no grand meɗen Adama Sow joom leeraɓe eɗen calminaɓe no feewi eɗen juuroɓe eɗen ganduɗani kadi koye yetɓe Demba Bousso tigui tigui jeeya kadi ni eɗen mbawi wiide kadi nafɓe ni Demba Bousso kadi heewi ko nafata ko limotako ɓeɗe wawi wiideɓe noon moƴƴireji mabɓe e baɗe mabɓe ene mbawi fondude ɗum e baade toɓo tawine kadi hay goto wawa ɗum yimde ɗum noon sokhna Rougui Makki Habibou Cheikh Oumar Foutiyou wondede Adama Sow joom leeraɓe toon Cincinnati Ohio eɗen calmini ɗum juuroɓe emin gandiri kadi kala e saaha mbaɗa suivre la DSTV Diaspora Sénégal télévision hande noon machallah eɗen jogui coftale émission hande wonno hande eɗen jogui technicien mo ganduɗa machallah Mahamadou Kanté gorko jeeyaɗo toto ndendori kaƴil ɗon noon eɗen calmini ɗon ene mabal fayide maba Dior Mamadou Harouna Sangot sehilam no feewi sanni toon to États-Unis d'Amérique eɗen calminamo eɗen juuromo yo andu noon hande ko ɓiyiko woni ɗo hande jeeyaɗo e jatti makko jeeyaɗo e nokku makko biyeteɗo Mahamadou Kanté hande ko kañum woni technicien la DSTV no jiirton hande ayawoji Demba Bousso ina mayra labdiri wondire Mahamadou Hadi Ndiaye hande ko technicien o woni ɗon Mahamadou Kanté jeeyato en nokku ndendori kaƴil
amin gandi noon Amina Ndiaye noon watti hakkille muɗum ina terbiso toon gueɗe ɗe toon to mana régi to hande ko kamɓe kuufi hande machallah oɗo technique ceerno Sidi Ba eɗen calmina eɗen juuromo ɗon to leydi Jolof moƴƴo leɗɗe belɗo lekki jolɗo gandal bawɗo gandal o woni ceerno Sidi Ba gorkomo Jolof ina tawe e Dakar nokkude wiyete aɗa yiide Kër Massar waɗɗani tigi tigi boulangerie Kër Massar o so ummitima ɗon kono wona somen ko faata tigi makko Jolof kono noon machallah gorko nunɗuɗo e gandal muɗum gorko laaɓɗo rewdu kadi aɗa yiide e gandal muɗum gorko kadi mo sattani kadi e gandal muɗum kono eɗen gandi machallah ko laaɓɗo ko waɗata a famide kumpiti ko waɗata on mun wela lekki Mamadou Hadi Ndiaye mbaɗa feeri jeeyan numéro makko noon ko 77 788 48 46 son jiɗi jokkodirde ceerno Sidi Ba gorko pullomo Jolof ɗo wawi wonde foof noddemo e oɗo numéro 77 788 48 46 son noddimo ke won ceerno Sidi Ba inchallah kala ko gonɗiɗo mo so Allah gasna won jalɓe woni ko ɗa ceerno Sidi Ba eɗen calminamo noon eɗen juuromo ko wona ɗum ko Mahamadou Hadi Ndiaye ñaagade Allah gonɗo Allah mo iwata wonde Allah ñaageteɗo kadi rokko wi ñaagude kamɓe rokko mo ɗon ɗo jiɗodirɗon ɗon ɗo kolodirɗon ɗon ɗo kadi ɗo jonodirɗon hande oɗo saaha leydi Sénégal ɗo tolni ɗum ñaagade jomiraɗo subhanahu wa taala o jowuji moƴƴereji waliya meɗen hanki jiyaɓe meɗen ɓe hanki ɓe eɗen jurti ha joni ene heddi kono sikki ala jomiraɗo subhanahu wa taala o ha joni yimɓe jokkat tan ñagade mo foof nde Allah wisata ɗo ndiyam ɓuɗɗo nder leydi ndi e saraji leydi ndi kala kono bonna leydi ndi kala joguiɓe anniyaji bonnude leydi ndi kala joguiɓe anide ko fewade kono mana haljide leydi ndi horo Allah rokkuɓe ɓen ɗin sagoji kala gaño bonnowo leydi duppowo leydi bonnowo ceernowo dendinowo ceekowo e nder leydi Sénégal taw yimɓeɓe leydi Sénégal andirani ko nokku teranga ko nokku teddugal hay ummotoɓe nokkuji goɗɗi alhamdulillah rabbil alamin ndeysan doganta ko Sénégal wonno machallah ko leydi jam ko leydi teddugal ko leydi moƴƴere hande eɗen mbawi wiide Afrique foof hande ni sa ƴeewi hande ina yeeɓa Sénégal ina danto e Sénégal deke noon caggal Allah e nelaɗo muɗum jetten kadi duuɓuji waliyaɓe meɗen ɓe hanki wonko ɓe mbaɗi ɗum ha joni nan ɗo kono ƴettata alay sa jokkat ñaagade Allah yo Allah waddema leydi kala kono ummina fitina kala kono adda fitina kala kono adda mana ceernigal kala kadi joguiɓe ɗiɗi anniyaji hoto Allah yantu e ɗen peeje hoto Allah yantu e peeje bonɗe hoto Allah yantu e peeje sernoɓe Sénégal hoto Allah yantu anide e yiɗɓe huɓɓude leydi Sénégal hoto Allah yantu hen ngam barke ilahi bi khayri lambiyahi Muhammadin da'awnali to yana hayata ilahi bi khayri rusuli daha Muhammadin laja'ana li tunji ala najati al-majdi ilahi bi khayri al-alamin Muhammadin raja'ana li tusidana sa'adata ahmadi ilahi bi ahmada wa sahabi wa alihi anir kullana ya rabbana fa maqsadi ilahi ihtihaja tilana bi maqsadi de garmi to ceerno Saydou Nourou Ba ɗo wiyata maqsadal kulli fi daraini min ka munana fika ya'tamidu rajul yallahu arina illa rajaza nas kulluhum ma nahnu nas ilayka Allah ya Allah ya amali fi kulli naibatin wa Allah kasbu min ghayri Allah oɗo ceerno Saydou Nourou Ba dokkude meɗen lawol wirdu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ɗo naɗɗen e oɗo duwaw ilahi bi khayri lambiyahi Muhammadin eɗen jetta noon eɗen jaara ceerno Mamadou Ba Amadou Sidi Anta eɗe Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ñallam ɗerijo Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mbeɗa andi leerata mbaynodiren inchallah e émission ɗum no eɗen calmina eɗen juuro
ceerno men ceerno Mamadou Baba Amadou Siri Ramata gonɗo toyte e pete mo ganduɗa o ko giɗo Cheikhna Ahmed Tidiane Chérif mo ganduɗa o ko ñallam ɓerijo Cheikhna Ahmed Tidiane Chérif muti anide e maayo Cheikhna Ahmed Tidiane Chérif ha yari kore e maayo Cheikhna Ahmed Tidiane Chérif eɗen gandi duunde adama nde hewti noppi julɓe ɗo tolniɗa fof ɓe mbima fa cheikhi Cheikh Tidiane Ilahi anini de fa cheikhi Cheikh Tidiane imami kullu ahyani wa risul khatm adnani muzi kullu faydani fa khamri matu Tidiane hayatu qalbi rayhani waru fi Cheikh Tidiane kafani Cheikh o wori ceerno men ceerno Mamadou Amadou Sy ɗum ko yimɓe Cheikhna Ahmed Tidiane Chérif eɗen calmen eɗen juura ko wona ɗum ko Mahamadou Hadi Ndiaye iminiraji men mataw natti ɗuɗɗe gazze ɗum noon bisimilla ma kumɗol ma mbayni inchallahu taala amin ya ilahi amin amin ya ilahi Sénégal mi ɗum jonko jam wallahi ndeysan noon en jetti kadi diaspora o en jetti kadi pulaw ɗum noon Allah jarama on jarama hande wonno invité meɗen komo Hamdoul Hadi Ndiaye gorko mo sukke jammal ñangay windoɓe hande kanko wonno invité Demba Bousso e nder la télévision anide diaspora Sénégal TV ko musidɗo Demba Bousso hande heeɗi technique ko Mahamadou Kanté gonto e réalisé ko Amina Ndiaye ɗum ɗon ko ɗum ɗo wonno ko wonno e laana ha sahaji garoji inchallahu taala yallah rokken tawede ha nden ha yeeso muɗum gam te ɗum ganduɗa ɗon sallallahu alih w sallam so feewi tan ɗum micro jogiran subhanahu wa taala kala no jiiɗon laaƴi tan gande ko Demba Bousso immo tan yettoɗo ɗum noon hasa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yan boni jaam